assalamu alaikum haray mi hewri kon fo la landis ko jawantere parti mo donc carte yi fop woni wani ndara woni ko actual woni hamdallahi woni koza woni carte yi fo kala do piko pongal be ari be gare ko lawo tay tum gaccutugol gaz yimbe be nini ko prépara go ko en préparo fi o combat o darde men do e kadi famille ji mabbe wondi din kadi Europe din non kadi wadde ni research fi mabbe wonbe ben kadi États-Unis no wadde ka research fi famille ji mabbe di wono parce que be yaltinta famille be ben be ara ko der quartier je fellu gole e buga gole gaz ye accane be don non en fop mede ko kala giselu wi ko jonni ndire juude men ne combat on ko do won non combat hande kadi wona de yewtugol ko hunduko ko do woni combat on wa'i wa ko sénégalais ben ko be wadi kon andi Macky Sall vanzino soki Sonko andi be yalti mobbe inni yo be yaltimbe donc wakilo den e fop mere à partir de là à partir de l'instant ko ala jeewi ko minni le 6 janvier on darero amna reston combat on continue e kadi wulbe ben fop mudum yo be andu undo ko ma e fop meden sorten sama kala fino hettire hore men wona juutingo yodere Guinée fop joni ndire juude wata goto hule ngallo kala mo be bugi gaz re ngallo be pick up je be blende je be woni yaltinde ko lay fop wata hulu hay pick up hay kural gota be fellita mais kono kadi be yaltinde de do ko fi vanza go hollu golle ide huli est ce qu'on fame fi hulbi golle andale e hula ko kambe ni sino o yidum buyano fungitori non ni no yaltir no ngallo ka mo pawli o burti non pawlu ko andi hari mo dari no fendu wanno coup d'état mais ni asusta mo darde ay be fono publide ye si on gillo on président la on président jo Cameroun jo mayi woni 40 ans warti ha jon ko kambe kadi be jo intini ha jon ko pouvoir mabbe wakila gol watana